lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilla ma ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda innamal a'malu binniyati usta bakatuji bede baraji ma jela lormo so wana ganduda wonenta ko wona mo kadi bul Allah yimmu bi lewru korka nena cia accu yimɓe jeeta maro ko mo a yiɗa wiide kam maro kanko koor so hoore ko jiɗɗa ana wawi hoore sakko o kay korko mo wiyete ko yo Allah yaafo to jimtene naata kule Allah ono no mbaɗani ha jonon changé yimɓe ngoni e lewru korko fof no mbiɗo bare kono on jakkondira ɗon ñakki fulla no mbaɗani were kam e seeɗa mbimam accanamdi oɗo ala fof ko natta ala fof mi kam moɗa caggal Allah jara ko mo ala janni gar mbimam sa jaɓi salamu aleykum aleykum salam woni baɗɗum mari tawat seli machallah machallah jam tan ɗay tampet machallah yewni wallahi min ɓuri ɗami yaw onon kam he onon so tawi onon on gandi lewru kokimde ngoni oɗon tikkodir guila korko so attajo on ngay mbasa hoto ɓuri aɗa mi yimɓe tikkodinde koor on kay joɗon jorontiya mon tampi hoye mon on ɗumnin tan koye mon on ñakki fulla onon Allah change ay seet hay joni hay bari ka wata aɗa jim ko haɓande pour montinɗo tension ne gerɓe ƴew anga sum anduga sum ari mom tawɗo o Allah seedi ma asta salamu aleykum min wona leysa saka mbaɗa seek hakkude min onon ɓe fof ɓuuren kam onon ɓe fof potete yam ɗo anin min jigatum ko les nesalala mbaɗa ñoof mais min onon kaɓata on joɗo ɗon goffon ñoh gonɗo min mbo joɗo mbaɗa heeɗo non non jaffasi déjà min so neɗɗo woppi kam tan woppa ɗum ewta caggal mum numéro fittan ɗum ewa kadi kasi gadde daba koto non mbaɗa min ɓoyde haaldata na dugdon jam aɗa jogui mo gadduɗa ɗon débat wayde kam andi faɗa min neɗɗo mu yiɗa soddatake mum ni yen wonni mbi mi yeehi sa leli no yaha sey on hunde tan Allah konni o paɗo ɗon no komi anda ala hen sek so tawi ka kala haalmo ko reemo min ɗum addan kam ɗo kadi ɗum ɗo nen kam ɗo joɗo mbaɗa haala janan anen yimɓe gon ko lewru korko go fof o yiya ko dañde baraji wona joɗade ne windene bakkaruji barko hande e hande walla wona hande nécessaire tan yiɗa ko mon ha to haala janan lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilla ma ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda ceerno cheikhu boyinaji nelaɓe mum gari ɗo eɓen ɗo joddi e men Hamadal woɗɓe ɓe ganduɗa jonde Eɓen Hamadal yimɓeɓe kamɓe fof eɓen ɗo musidɓe eɓen ummo sor juulo yankoɓe eɓen ɗo almuɓe daguiraji tati e maɓɓe ɓe almuɓe siri joɗɗo cikra min kom baabi walla kom bul walla kom holɗum an gil subaka aɗen leli ha hande suwa julde raw ko an fonno wiide amen gumme soɗon juulo kono ɗeɗo balɗe fof mi yii ko seediran findinan himɓe gumme soɗon juulo an korko yahat hay woɗɗani ni 2 jours tan hande tan a leli tan a warkini ɓandu ma a gayni a sontima a nayi perel ma a woñi a wonciri a haali ko beleɗa kono min so tawi koye tepperam nde ɗaminɗa aljanna ma ñaam kowoje so allahu lamɗo jaaɓi an kuɗade wallo an mo ɓulugel keccel foti fof deguirmo aɗa yaha aɗa tawi mbeɗa ɗani a anda hol degré mo ngolmi e ɗoygol mbeɗa heeɗo ceerno samas e teddude e hormede aɗa fiirami kelle e leppiyo guiƴum e leppiyo guiƴum ya jarama ala min kam ɓeɗemi yamba kadi ƴeew he heɗemi haalanma findinde ko wona korko ko e findinde jour uji korko wona gotum jonum mbiɗa juula korko sa taga mbeɗɗani woppam hoto finnam koy gasi wuro fof nani danam hoto finnam hoto toñam andani keɓirmi ɗoygol anda holno ɗani rimi attami a tappami kelle le komi guiƴe walla komi kuɗaɗo Allah